tigi hanne jiddan arde koye TikTok to bange espace heewi ɗo jiɗɗa wadde télécharger hunde walla sa fof téléphone ma wima ande koko heewi a wawa ɓeydude hen hay hunde paama noon an joguiɗo TikTok hande wonko jinmi addandema ko ina wallitma no feewi paama kala ko ɓamɗa yebde TikTok wonto leeli ina deeƴi kala jiɗɗa ruttanade aɗa wawi ɗum ruttanade jiyabta kono so tawi a firtoyani ɗum wonko bonnantuma ina ƴetta espace kewɗo e nder téléphone ma tawa a tinani heewi nate ma ɗe pirtuɗa walla vidéo ji ma ɗi pirtuɗa tawa noon wona ɗum woni sababu o addani téléphone ma hewde ko TikTok mo ɓamɗa yebde nder yontere nder lewru nder hitande e duuɓi ɗiɗi fay duuɓi tati a meeɗa firtude nanɗon leeli hande noon holluma il faut guitta so tawi a ittani espace ñamata e téléphone maɗa wadde noon an jehen holluma holno pirtirta ɗum ɗon en jahat e TikTok sen jeehi e TikTok gara ɗo to neɗɗel ngel ɗo woni ɗo winda profil ñoƴƴa ɗon sa ñoƴƴi ɗon jaaha dow ɗo diidi tati ɗiɗon goni flèche o woni ɗo ɗon ko paramètre ñoƴƴa hen jaaha paramètre et confidentialité ñoƴƴa nder hen sa ñoƴƴi ɗon gara ɗo to windanma centre des activités ay ɗo historique de visionnage sa ñoƴƴi ɗo kala ko ɓamɗa yedde ma taw ɗum ɗo kala ko ɓamɗa yebde mbima e nder lewru nder lebbi jeegom nder hitande kala ko ɓamɗa yebde ma taw nder ɗo ɗum waɗi noon sa yiɗi andude ko jebɗa en hanki wonko jemnoɗa a yiɗi ɗum ruttanade walla yontere yawtude wonko jemɗa a yiɗi ɗum ruttanade aɗa wawi yaade nder ɗo duttonoɗa ɗum gati kala ko ɓamɗa yebde nan ɗo hay so tawi hitande yawtude nde aɗa wawi ƴewde lewru ndu jemnoɗa tel vidéo a meeɗin ɗum yebde aɗa yiɗi ɗum ruttanade kadi ma taw ɗum ɗo ɗum woni gartam gonɗam hen kono ko bonande nde enen gonɗen ittude hande ngam espace mo ɗum ñamata o e wadde noon en jiiɗi firtude mbaɗa ñoƴƴa sélection sa ñoƴƴi ɗo sélectionné tout so nden heedi ñoƴƴa supprimer ay o wima supprimer l'historique de visionnage des 180 jours e nder balɗe temedere e capanɗe jeetati ko ɓamnomi hen yebde ko foof o firta ɗum ɗo joni walla mi suuɓo tan ɗimi yiɗa yaha ɗi heddi ko fof ñoƴƴa supprimer bandam ko ni guittirta wadde noon on calminama on